KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe a yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗi gam humnude aadi men moɗon ko roɓindo jayndeji hande ko alkamisa nogas e jeeɗiɗi avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati joni paaden koye jayndeji leydi men. Jayndeji leydi men e oɗo subaka alkamisa garti e toɓɓe kewɗe haysono tawi ne tawte hen toɓɓere haala Ousmane Sonko jaynde La Turbine ko nden puɗɗortoɗen nden wi ko Ousmane Sonko addi tuma muya fewde e force de défense et de sécurité leydi men Sénégal woni ɓen tambiɓe kala ko fate banggue gueɗe nden ka leydi ndi Ousmane Sonko wi ina wayno tan ko ɓen ɗon jinno ko yoɓade fittandu makko o wiide makko noon ko heeɓi ɗin ɗon preuve aji woni caggal nde waɗoye test ko yewti on ɗon liquide mo wi yuppama e makko toon to caggal leydi e wiide makko noon on ɗon test waɗi disponible on ɗon test e wiide makko o waɗi confirmé manam tengtini ɓen ɗon jinno ko yoɓade fittandu makko e on tuma noon jaynenkoɓe mbi ko leader de Pastef o waɗani dévoilé manam ha ɗo o haalnani yimɓe holnden inde laboratoire caggal leydi e holdin leydi ndi waɗay on ɗon test goɗɗum ɗum koɓe mbi ko ɓesgol ɗi kala ne paadi ko yewti koye konngudi makko walla ni e ɓayyinde ko fate banggue ɗino résultat ɗi ganduɗa ɗi ko ɗi yiɗi wiidi wonde kay ko ɓen ɗon jinno ko yoɓade fittandu makko ɗin ko guɗini jaaji e hello tati nden jaynde La Turbine jaynde Vox Populi kamne arti on ɗon fannu nden jaynde wi ene wayno ko événement sappo e jeegom lewru mars e nde hitande e saaha nde o huccidiranno e Mame Mbaye Niang ko nden Ousmane Sonko wi wisama liquide woni ndiyam ɗam ganduɗa ko ndiyam poison manam posoni ɓe mbi noon ko Sonko habri wonde ɗi résultat ji makko ɗi o nelduno toon to caggal leydi mbaɗi disponible e wiide noon mawo sakto ɗum ko fay arde hollirde wonde noon ko force de l'ordre woni force de défense et de sécurité woni dadiɓe leydi men Sénégal kañumen jinno o yoɓade fittandu makko ɗum woni ko haali moƴƴe haal noon ko jabaka saabu mo ganduɗa kañum woni joguiɗo konngol laamu ngu hono Abdou Karim Fofana kañum ne jabtima hen holliti wonde ko Ousmane Sonko kadi fuɗɗima walla ni mbiyen waɗi violé ko fate banggue on ɗon respect mo ganduɗa fayi koye force de défense et de sécurité e lawol ɗimmol ɗum woni ko haali kanko Abdou Karim Fofana konngol makko ne jaaji kankone e hello jeegom e nder nden jayde Vox Populi jayde Le Quotidien natri dingiral wi ko on tumamoya mbo Ousmane Sonko tuumi ɓen dadiɓe leydi men Sénégal woni FDS force de défense et de sécurité ɓe mbi noon ko Ousmane Sonko woni koye wadde testé ɓe ganduɗa kañumen goni lawol leydi Sénégal leader de Pastef o holliti wonde waɗoy on ɗon testé ko toon to caggal leydi te on ɗon testé e wiide makko waɗi confirmé woni tengtini ɓen ɗon dadiɓe jinno ko yoɓade fittandu makko e saaha nde ɓe pelɓodirno nde o yahanno toon to tribunal e wiide makko noon ko fay arde mo wullitoyo ɗen ɗon gueɗe toon to tribunal ji caggal leydi ndi woni ɗon ɗon justice international ɗin ko gudini jaaji e hello sappo e goho e nder nden jayde quotidien Le Quotidien jayde Rewmi Quotidien kañum wayli sawru mbaggu yewɗo saaha kono heddima e dawrugol ɓe gaari koye on ɗon dialogue hakkude makko e ɓe nodirteɓe les forces vives de la nation woni ɓe ganduɗa kañumen goni dendagal joguiɓe sembe leydi ndi woni société civile pelle dawriyankoje hay ko nandi hen ɓe mbi ko maw leydi ndi ina jokki erade ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon kala nde ɓe garata ɓe kalda woni on ɗon dialogue mbo noddi e on tuma noon jaynenkoɓe mbaɗi ko namdal beele maw leydi Macky Sall jogorani wadde battre record eralde Abdoulaye Wade erino e sahande wonno e pouvoir sabu Abdoulaye Wade erinoma ko tolni e laabi nogas ko fate banggue erali dialogue woni appel on ɗon dialogue leydi meɗen
jayde besbi le jour kañum ari e convocation bureau tonto assemblée nationale jogori wonde koye aljuma janggo ɓe kabri en wondi ene wayno ko assemblée nationale ene wayno kañumne kadi manam nangue ma futton hollirde wonde tan maɓe gar ɓe mbawa yewtude e question ngaji d' actualité noon jaydiyankoɓe mbi e ko yewiti ha joni e on ɗon enquête haute cour de la justice hani e ko yewiti e fannuji kewɗi nana e tabal ngal alhaali Guy Marius Sagna ko noon ɓe mbi kono kadi ɓe garti e on ɗon fannu mo ganduɗa ko nomination Abdoulaye Diouf Sarr e tonto gollorde witende hono FONSIS ɗum ko hanki waɗi e batu jagorde leydi men Sénégal jayde l'évidence kañumne heddima tonto assemblée nationale kono ko gam haalde fannu goɗɗo ko caggal nde o yalti e groupe parlementaire Benno Bokk Yakar ɓe mbaɗi ko namdal Mariatou Dieng beele ma ittu ndimagu on ɗon mandat wede ɗum coalition Benno Bokk Yakar tari woni koye hen o manam ko hen o suɓano ɗum woni ko jaynenkoɓe jiiɗi namdade konngol tawe e hello nayyi e nder nden jayde l'évidence jayde guendiri nde Le Soleil e oɗo subaka ari koye konngudi walla piège pellita ƴettade ɗe hanki e batu jagorde ɗe ɓe mbi ko recensement général 5e on ɗon kono kadi eko yewti entretien woni pewnugol laabi ɗi formation professionnelle fonction publique ɓe mbi ko jamiroje mawɗe ndi Macky Sall hokkiri fewde ɓen ardiɓe golle ɗe kono kadi ɓe garti e nomination Abdoulaye Diouf Sarr on mennaɗo wonde jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓalli leydi Sénégal et action sociale kañum suba directeur général mbo FONSIS jaynenkoɓe gandini en ina tawe e hello tati e nder nden jayde guindiri Le Soleil jayde li quotidien kañumne ari e alhaali omo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz e ko yewti e nden noon fedde nde o darni woni observatoire citoyen de la ville de Dakar woni OCVD ɓe mbi tan ha joni ko ɗum ɗaɗi keesi walla ko ɗum cegeneji keesi ɗi Barthélémy Diaz darni oɗo saaha tawi fandade nde noon ko fewnide Dakar hokkude Dakar mbaadi gondi tawi ko mbaadi fattam lamiri e on tuma noon o noddi hen Khalifa Sall menaɗo wonde maire de Dakar kono kadi e Sohem El Wardini kañumen kala nde mbaɗata hen juuɗe mumen ha nden eɓɓore wawa rewde lawol no hannirta ni jayde Star Quotidien ko ɗon guddirten hono no kala subaka jaynenkoɓe jeehi ko toon to Europe gam ƴewde manam jurnade ɓen baro teddugal leydi Sénégal wonɓe e foɗodirede toon to championnat ji jaynenkoɓe mbi so wona Sadio Mané e Bouna Sarr ala hen wonɓe oɗo saaha hande haɓede gam joude on ɗon titre e championnat ji mumen saabu heddiɓe kala ina goddi e on ɗon tête de file ɓe kolliti wonde noon fandare Krépin Diatta Ismaïla Jacobs toon to Monaco ko joude Ligue des champions ko wona ɗum Mendy e Koulibaly ko saison à oublier saison mo ganduɗa mo pour yejjide saabu caɗele mantinirde Chelsea wondi e oɗo saaha Balo Touré toon to Milase joofi koko yewti ko e Ligue des champions goɗɗum koɓe mbi ko Sabali kañumne kadi ina joopi Europe soit ko Ligue des champions walla Europa League walla ko nandi hen e kolliti wonde noon Iliman Ndiaye e Sheffield United jiiti on ɗon champion premier ligue anglaise ɓe kolliti wonde noon ko hanki ɓe mbaɗi validé on ɗon ticket mabɓe en tant que deuxiéme et on ɗon championship ko wona ɗum premier ligue anglaise on ɗon mo kalten Manchester City ene wayno tan ene jokki wonde deuxiéme kono noon ko 2 points woni hakkude mabɓe e équipe biteɗo Arsenal ɗum ko hanki nde ɓe pooliɓe toon to Etihad stadium et puis ko 2 points normalement foti wonde ɗon elle ko noon Djiby Dieng yiiɗi wiide hen kono aɓe jogui 2 match de moins c'est à dire am jogui 2 match mo ganduɗa o ɓe cuwa joude ɗum te ene ɗamina so tawi ɓe jouyi ɗi noon 2 match et puis eɗen gandi City no andirani ene wawi folde so fooli et puis ene wawi heptude gardigo on ɗon championnat e on tuma Arsenal ne wawi hankani ɗamtindade ko yewti on ɗon championnat toon to leydi Angleterre musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jaydeji meɗen dawruno e oɗo subaka hande joni joni paaɗen koye rogere wattininde nde woni fait divers rogere men wattindidi koko yewiti e fait divers hande kalten ko goƴaji mawɗi gondaɗi ɗi caggal nde cimtol gotol holliti wonde ko tolni e temeɗɗe ɗiɗi e capannayyi e jeetati million bani adama ina ngakki harde e nder Afrique subsaharienne walla e nder Afrique tan e mbadi kuuɓal Sénégal ko hen jeeya ɗin kulhuli noon addi caɗele mawɗe ummorade e ɗin noon ɗen pelle ɗe ganduɗa kañumen tambi gueɗe guura leydi ndi ɓe kolliti wonde noon ko ɗum tana mawɗo e kulhuli jogaɗi saabu ɓesguli
nguli ɗi won hen so gottima kirtotako won hen so kirtima aussi kacittako walla ko ñamata ko ala ko yewti ko ina addana ɗumen sembe woni on vitamine saabi noon ɓe kolliti wonde ala sago leyɗele ɗe mbawa yurnitade sembe on ɗon aliment woni sembe kan ɗon guura no ɓesguji ɗi mbawiri hebde sembe no moƴƴirta e ko yewti e boluji mumen bottari boluji mumen kirade hay ko nandi hen e won tuma noon enen lañƴo kala tekkinta ko banggue muɗum en pooɗat hunde nde ha ɗo enen leydi Sénégal ƴettuɗen erade ɓesguli ɗi d' ailleurs laamu ngu eɓe ganduɗa kañumen gonɓe juuɗe mumen keɓata caggal no wirte ni woni joomen sembe to banggue koppereje nde ɓurata tigui wattude hakkillaji mumen e leydi ndi wonnoon aɓe mbiya wonde leydi fenata eɗen gandi kala ko waɗa hen tan ina heewi moƴƴude so tawi jajaɓe e sosoɓe nani noon mbiya ina gawoya kalis kono wonata toon haala ka fayi koto banggue ko remete ko eɗen gandi kala ko waɗa hen tan ina heewi moƴƴude so tawi moƴƴinama eɗen jogui nangue nam eɗen jogui leyɗele nam eɗen jogui aussi ndiyam eɗen jogui kadi ha joni kattanɗe ɗe woni juuɗe ɗe sukaɓe saabu eɗen gandi Sénégal e kala temde nde ƴettuɗa sa ƴeewi capanɗe jeeɗiɗi e joyɓe foof ko ɗum yontande woni ko ɗum sukaɓe ɗum ɗon noon ene ɗamina so tawi ɓen ɗon sukaɓe keblama mbaɗama sensibilisé cuusnama kadi aussi hakkillaji ɗi guittama e ɗanle guittama kadi to banggue wonde less climatiseur uji ɗi guittama e wonde bureau ji ɗi guittama e gueɗe golle kecce ɗe walla gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko golle ɗe ganduɗa wona golle jawɗe e jamanu ɗe hakkillaji ɗi nannama e ndema mbiɗa sikki tan ma leyɗele meɗen jaltu eɗi doggi jaltuji e kala hitande tawi kalde yaltina leydi men Sénégal gonta ko yiilade holto fota tolnade beele ko leydi tataɓiɗi walla ko leydi goo walla ko leydi joyoɓiɗi kam a feccata sikki wonde gollo cimtol leydi men Sénégal ala hen saabu gonta koye namdade holtoɓe tawete ko manam ko holon tolnomoɓe goni ɗum ɗon noon pour iwa ale saago mentalité ɗi change hakkillaji ɗi mbayle yimɓe mbawa yadde e jamanu et puis jaaɓa liggade jaaɓa aussi dardude Allah to banggue leyɗele ɗe saabu foof ne heeɓe ɗo en jii leyɗele ɗe ganduɗa kañumen ngala nangue sen jogui nangue ngala ndiyam sen jogui ndiyam ngala leydi sen jogui leydi ngala juuɗe te ɗen ɗon nan guuri ndema donc pourquoi pas enen ɗeɗo gueɗe nayyi foof eɗen jogui ɗum nangue ndiyam leydi e juuɗe en donken yen ɓos ha joni Sénégal woni koye jiggoyade ko ñamata ɗum ɗon vraiment ko hunde fonde yaltide e fonde yaltinede hakkillaji ɓesguli ɗi yo Allah waɗ en nanɓe e famɓe ko haalte ko ɗum noon sikki ala ko ɗi konngudi guddirten adi men reɓino jayndeji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi Djiby Dieng wonno en toon to caméra Ali Fall to montage yo en gone jaam onon yeeɓoɓe Piindi TV e mbaɗi kuɓal. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade koppereji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppereje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.